Jaffa ne fewi komi chance no wutto o ko hanki o komi poɗodirde makko wutto ha seegi joni ko ɓori wutto goɗɗo ndatani ko kalis wa perduɗo an nan kay kalis o no wayeru nan capanɗe ujunere mawni ko en jigui mawni ko en ndendi pindir juuɗe a faami de gam guura galle hikka a faami kanko o coɓɗo o addata haydara hay putere wawa addu joni mawni ko makko suko debbo an ɓiyam jiɗa homo jiɗa makko ɓiyam de ɗiɗi jiiɗum baba makko suko debbo goɗɗo suko debbo no wiyde ɓe debbo binta hol jibinɗomo ono kalis perdi balgal binta ɓi sohna ɓi sohna ɓi sohna bisimilla aɗumne baba gayno ko ɓi ministre ko ɓi ministre ko ɓi baba mawne ɓe mbaɗodiri ala o kadi o ɗo ko la an mbiɗa ko ɓi sohna binta si o wiyete ko ɓi sohna aɗa andi galle sohna en ɗoftam galle sohna en hata so galle sohna en eyyi jam ala mbiɗa to gollat toon galle Hussein o kalis wona ay ɗo suuɗu ɗo woni baba ɗo woni o mbiɗa ko sohna sohna uddit assalamu aleykum ko an wiyete sohna ko an ɓiye ene hawre ɓiyam ne totti ɗum capanɗe nayyi ujunere a faami ɓiyo ɓe mbi o wiyata ko binta si ko oɗo wi yiiri yitere mum on funta ɓiyam ene itta sagal gorkam o ene itta capannayyi ujunere en tottam ɗum woni ko cohluɗa moɗo ari aɗa sañi ɗo tan aɗa wayi tan komi andana wiide ɗum woni ko cohlimi o yettima to faami hoto fay o wona bamo ko hande o yettima to woni fof tawa no weeloyi ko mayta ka taw capanɗe ujunere minen capanɗe ujunere ko wawi wadde fof minen kam capanɗe ujunere ala fof so ala no fayi mon so ala to fayi mon joɓe ujunere capanɗe ujunere de joɓe capanɗe ujunere mayka kalta kono maɗi fayde hono capanɗe ujunere hay wodere min jogata sona ɓi umon ɓe ko cagaji gaddata men kay ya jibin cagama de ga mbiya caga jibin caga kay an jibin caga min mi jibina caga ko an jibin caga woni jurtiri tuba e mon yoni mi rewde comme seria commissariat mayda kalta commissariat pali mi ha je mi de ngal capanere do min kulata ya jibin cagama de baba yoni baba yoni yem an sayire wa yurtade oɗo kalis mi wa yafara ɗum dani ko commissariat mi kawlede sako Allah sako maɗa jaram baba mi kana jaram commissariat mi fay solde ndomi nyambe dalina be fetanki den tala yontal kero era dere wallayo ko mayere yo dade do dinna bayni nana ingara ko lan letti bamma an ko kaza ko da ko nemina ko dum rokkar kal bamma ni wala su da bal fenen ka ko su da bo kalis ke an tampini bamma hande de ala bamma way mo ɓerngel ni ɓingelam artira hakkilo hono ka gorko mawɗo kelli fa ha ɓingelam min mbeɗa huuli ɓingelam bamma ko hettawaɗo kalis haɗen dogaram ngal yiɗɗiɗi hen min ma e fof joganda ko yaltir bowa min mbeɗa huuli ɗum noon bamgal wona yiitina mbeɗa jogori yiitude mbeɗa jogori yiitude omo malte fodde Kambini umme darode mbawini lekade wondene pellital goppene mamela commissariat min pay janggo suba Allah ndimma janggo suba wa commissariat min pay so on jiɗi yebde magiyankoɓe adekka sa naati e YouTube so aɗa darta bindata ko Gilly Pulaar Show e on saaha dogoɗa ɗo mbaɗa abonné kala ko magiyankoɓe mbaɗi a yiyata